بخلاص فائق دررا bandiraɓe julɓe onon ciitortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toro e bellelde tumpamaje sekaladde tindade bokke jalluɓe duuroyade on gando Allah jankiniɗo jiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurdam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu on ziar kadornoɗo e kala hitande nden ara wonnire capan tatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capan tati go décembre 2021 fayenma go janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lewri e on kikiɗal juma capantete go décembre sanga waktuji sappo e jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓan ma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa gros janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere Allah nde jangi silke kono kay duwe Allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude e ɓen khalifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddungal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco juula tisbar caggal ɗum tindare funnague bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno Salif Sow radiallahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓuɗi ɗeɗon golle galle ceerno Amadou Bocar Alpha Bamo hoore fonde ceerno Ibrahima Ba kame miñumen ɓesngu bokke jalluɓe e gardogol ceerno Abou Salif Sow khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendangal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe yo en kawru hen assalamu aleykum caggal yettude Allah julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam yettude nene baba yettude halifaɓe diine kamɓe aada yettude yeeɓiyankoɓe men Pindi TV tawateɓe nder e bawleɗi kala jamala wale mon min calmini min juri min ñaguima duwaw en garti no wowirno roɓindu jeydeji aadi bil aadi saladade ɓuuri firtuɗade on 4e numéro de la semaine artude tigui addande holko sifa e kele gaden jeydeji ɗi Sénégal hande alkamisa nogas 3 décembre 2021 hewno noon gowoni ɗon yiide Moussa ñawonde ɓinguel mum Aissata Ndiaye kono debbo mo dara halay bon jiyanimo kono fatta barakallahu ɓerɗe koddi gondi omone nder ɓerɗe moon onon kadi oɗon e haqqille makko no hannitni ma won jitimo ɗo ko ɓoyata so haajude jomiraɗo subhanahu wa taala musidɓe tedduɓe ene wayno ganduɗa ko jaydeji leydi Sénégal hande mbiyen ko sawru fandu almudo moni foof ganduɗa kay ko ari koye helle mum walla mbiyen moni foof jompi e koye fannu mo ɓuuri tigui humpitade no hannit ni gudditeten oɗo suba ko jayde le soleil ɓe gaari e natal ganduɗa tigui ɗin laabi ɗaɗɗi walla mbiyen on autoroute à péage mo leydi men Sénégal ene way noon ko hakkude Eiffage nguɗon gomu ganduɗa tigui joguiɗo oɗon autoroute e ganduɗa kay ko état sénégalaise nguɗon laamu men ha joni noon ɓe jokki yewtere renégociation oɗon convention mo ganduɗa ko ɗeɗon cifodire gam kay jencude onon autoroute Dakar AIBD ene wayno ɓe mbi ko 305 milliards ko préji CFA ma nana leydi men Sénégal ɗo e 2044 ɗum ko caggal ndeɓe cifodiri oɗon capital o leydi men Sénégal hebti on capital de la SECA société d'exploitation de l'autoroute ene wayno ɓe keeɓi hen 25% e oɗon capital indexation e tarifaji ɗiɗon foof inflation gelé ɗum koye duuɓi joyyi ɗum ko caggal nde on jagorɗo bogne walla mbiyanno maire sortant mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo arti en tigui oɗon résultat ɗo e duuɓi tati ganduɗa ko ɓe mbi ko bagarre et de négociation ɓe keeɓi tigui fartaŋe woddude maslaha ha ganduɗa ko leydi men Sénégal waɗi taɓal tigui e ɗum ko foti hebde e nder oɗon autoroute à péage caggal kan ko jayde las en tawi hen natal makko kanko maire mo bokke jalluɓe wuro ceerno Salif Sow radiallahu taala anhu wuro o ganduɗa tigui ceerno Abou Salif yo o ganduɗa tigui moƴƴere Allah wone makko yo Allah junnu gurdam makko en calmini men juuri men ñaguima duwaw Abdoulaye Daouda Diallo e nder jayde las ɓe mbi ko l'état entre dans le capital de la SECA à la hauteur de 25% ne keeɓi hen ganduɗa ko nogas joyi kala temedere jeɗɗa ɗum ko caggal nde ɓe joddi kamɓe tigui ganduɗa ko laamu leydi Sénégal e ganduɗa tigui ɓen ardiɓe autoroute à péage ene wayno noon ɗeɗon cifodire mbaɗi kono kay leydi men Sénégal heeɗi redevance domanial annuel mo ganduɗa tigui ɓennima 1000 francs ha au minimum 800 millions ɗum ko kala hitande tigui ma nanan ɗeɗon coppréje woni ko nananta leydi men Sénégal
lamtor bourguede makki kumba cimbo arti tigi e oɗon ganduɗa kaya exploitation kono kay inauguration terre jaaɗo ñande altine nogas jeeɗiɗi lewru nduɗo décembre ene wayno noon o hatti no hannit ni Macky parle d'une réalisation en temps record ene wayno ganduɗa tigi gueɗe fartange ganduɗa tigi gueɗe jeeyaɗe tigi hestirinde mbaɗi kono kay jeeyaɗe e jokkude wadde taɓalla ganduɗa tigi leydi men Sénégal faade tigi e ɓamtare hello jeeɗideɗo jayde lassa ɗe gardi e oɗon gorko wiyete ko Guy Marius Sagna ene wayno o holliti affectation makko to Kédougou ɗum ko caggal nde jagorɗo gueɗe e ganduɗa tigi cellal leydi Sénégal sifi ɗum Guy Marius Sagna wi lang wona kañum wiya hara Kédougou jaɓani oɗon affectation forcé ene wayno noon o wiide makko waɗi demande une disponibilité de 3 ans waɗi ɗum déposé to ministère de finance kono kay o holliti o yahani hande o yahani janggo to Kédougou Guy Marius Sagna hello nayimo ndeɗon jayri lassa enquête oɗo subaka ɓe gatti koye hakkude ganduɗa ko ndeɗon haare walla mbiyen kaɗon haala hakkude ndeɗon gollorɗe ɗiɗi Locafrique wondude char société africaine de raffinage ene wayno noon Locafrique waɗi contre attaque ene wayno noon ɓe ɓuftinani kaɗon haala walla mbiyen ɓe jatiran caggal ɓe mbaɗi annoncé kamɓe Locafrique plainte to Londres e ganduɗa ko ɓe namdima temedere e capanɗe jeeɗiɗi milliards Fadé Sarr ene wayno noon ɗiɗon avocat ji kala mbaɗi citation d'endettement non maîtrisé ɓe ɗum tigui woni koɓe ciifi lordo mo 53 milliards Fadé oɗon Sarr ene wayno noon wiide Locafrique oɗon alhaali jafoɗon e konngol he ene oɗon alhaali ha joni noon e oɗon plan de financement mo 420 milliards mo copreje CFA alhaali noon laamu leydi Sénégal jogade tigui ganduɗa ko oɗon pourcentage ɓeydaɗo ƴengtude taw kay ganduɗa ko ɗum woni ko sifodira e oɗon recapitalisation e oɗon alhaali ɓe garteno hannit ni hello mabɓe jeegomo ene wayno Guy Marius Sagna wi ko jonnire nulle part wona de kanko buusata ɗo faade to Kédougou e oɗon affectation makko mo holli tigui laamu leydi ndi ko kañum de ganduɗa kay yiɗi woɗɗindemo ganduɗa kay ko Dakaru no hannitni quotidien le quotidien e Madiambal Diagne ɓe gati ko oɗon loi mo ganduɗa tigui député ji keeɓi ɗum hanki gam kay alhaali criminalisation de l'homosexualité ene wayno ɓe garteno hanniti gam kay wasde dagnude harminde ɗum ko wiyete goor jeguenagal ɗum ko wiyete tigui debbati gorkati ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno ɓe gartino hanniti ɗum ko caggal nde woni pelle ganduɗa ko Samba Djikoyi ɗum ko woni pelle Jamra kañumen tigui lombi e ganduɗa kay ko oɗon biyeteɗo Mamour Diallo e oɗon sarɗiyanke ganduga oɗon yo fawɗum e tabal Moustapha Niassa gardiɗo ko Assemblée nationale leydi Sénégal gam de yo sif ɗum noon no hanniti ɓe ɓi ko la proposition de l'opposition sur la table de Niassa ɗum waɗama déposé hanki to Assemblée nationale beele ko article 5 walla article 25 ɗum ɗon tigui ko wiyete droit d'autrui somi nder majjum kono no wawi sifrade kala innan ndesni ɓoya no hannitni jayde vox populi oɗo subaka ari koye natal makko le grand Diengou de Guy Marius Sagna ene wayno no arti wiide kanko waɗi oɗon budde oɗon poste makko to Kédougou oɗi demande une mise en disponibilité ganduɗa ko duuɓi tati coordinateur FRAPP o waɗi accusé ko Macky Sall wonde digne héritier des colons ganduɗa tigui ko jeeyede tigui e ɓeɗon walla mbiyen goɗɗodirde e ɓeɗon tubakoɓe ɗin ko kongi makko kanko Guy Marius Sagna ene wayno noon détournement to trésor public ɗiɗon deux récepteurs waɗa ganduɗa tigui ɓe mbi ko waɗi tenté wadde étouffé oɗon alhaali kono kay yidde niɓɓinede ɗum ha ɓenna tigui taw kay ganduɗa majja kono kay ha joni dedeɓe leydi Sénégal enen jokki oɗon alhaali beelede yo labba holto ɗin milliard uji dewna holno ɗi ñamira hol ñamɓe hen hol sokkuɓe hol wonɓe less hol wonɓe mbudde oɗon alhaali saabu ɓe mbi ko kalis dendal wona ken fijire kalis dendal wona ken yaafe sa ñami jiya l'observateur arti oɗon détournement to trésor public ɓe mbi ko 2,4 milliards 2,4 milliards uji papier kono milliard uji heƴane sac ɗum on woni ko détail walla mbiyanna ɗum noon woni ko récepteur ɓeɗon ganduɗa tigui ponno recette aji ganduɗa tigui ko Mbacké Kame Seloui ponno tigui addude juppuɗum e trésor saabu kokkira ko yo gaddu kono kokkira ko yo ñam révélation lettre oɗon réponse inspecteur mo trésor Elhadj Abdoul Aziz Diop wonde ɗiɗon 487 millions d'avance to collectivité territoriale wonde 872 millions de francs CFA dégagement de fonds ene wayno noon oɗon alhaali ɓe jumpi hen kamɓe jaynekoɓe yusumaji guenna beele oɗon détournement hollo sukkiɓe ɗum walla mbiyen ko ɓeɗo ɗittata récepteur en ganduɗa tigui jiiɗi walla mbiyana ko kañumen majjini on kalis walla mbiyen ñaami on kalis ɗum de ma en gartoy hen saabu loskone ɓuuri yaaji e nder jaydeji paari tribunal de Dakar ene wayno noon ko elwaɓe tato e tattoyeur goto taw kay so wiyama tattoyeur noon ko baɗowo puddi taw kay ko gorko taw fuuɗat
walla ganduɗa kay o ƴettata goɗɗum ko meselle ganduɗa ko dessiné e ɓandu suko debbo walla mbiyen dessiné taw ko dessiné e ɓandu tan ɗum woni tatoueur ene wawi noon ɓe mbi ko balɗe 5 ganduɗa tigui folie de drogue folie et la drogue ene wawi noon ko hanguide ɓeɗon suwaɓe walla ɓen suwaɓe kaynguinimo ala ko alamu kono kaɗon losko walla mbiyen kan haalani tawi nder hewle jeton nden jayde l'observateur les échos arti oɗon haali trafic de passeport diplomatique ene wawi ɓe mbi ko différent gendarmerie police ene wawi noon ɓen jaɓani ɓen ganduɗa ko gendarmeɓe loskeno hannit ni ko hunde beele ko hunde nde ganduɗa ko fonde laatade walla mbiyen ko hunde fonde wonde ɓe mbi ko les 6 personnes cité au ñouf PV ji oɗon police ganduɗa kadi ko ɓe kolliti galano droit faade wadde auditionné ɗiɗon gendarme aji ɗiɗi gendarme police o alano droit wadde ganduɗa ko auditionné ɓen gendarme en ɗum saabi PV ji majji kono enquête o mo ganduɗa tigui waɗi ɗum oɗon section de recherche nanni ha bundi ganduɗa kay nannani ha bundi oɗon alkali adjudant chef Mouhamadou Lamine Ba e oɗon gendarme John ɗum ne tawi nder hel totamde jani les échos caggal kani ɓe garti détournement présumé mo 4,6 milliards mo mbiɗen joni to trésor public intervention ngaji foof ene wayno ko protocole et incorrect e ɗiɗon 2 trésorier fadaɓe gam kay lamno oɗon alhaali kono procureur ko mandat d'arrêt waɗi faade ɓeɗon haut dignitaire walla mbiyanna yimɓe mawɓe ganduɗa ko inde mon ka cuutama oɗon alhaali kamɓe foof noon ɓe jiiɗa oɗon Abdoul Aziz Diop naata e nder dumbirdu so tawi ganduɗa ko ɗen koppereje ndi ko jungo makko walla mbiyan ɗen koppereje ko jeefu makko gon noon waɗen ko wela hay goto wawa hadde mo nadde libération oɗo subaka arti ganduɗa do kewɗen wiide sona scandale tan ko révélation enquête exclusif banditisme foncier toto Yoff ene wayno titre foncier mo 5470 ganduɗa tigui mètre carré ene wayno noon ko on numéro 5470 ko kañum tigui ganduɗa waɗi histoire braquage foncier ɓe mbi ko 22 852 mètres carré ko kañum woni ko wujja base uji noon ko mafia taw gande ko jeyno oɗon ɗiɗon hectare uji walla mbiyen jeyno ɗiɗon mètre carré ji ko ɓeɗon ronannoɓe fo Tala Diagne Salemba Seck Thiaba Silla wonude Mariam Silla ɓen tigui gonno ronoɓe ene wayno expert ganduɗa ko waɗa ko toto tribunal tentini expert mabɓe jognoɗo alahal mabɓe ganduɗa ko hattima wonde on dossier majjinama on dossier ronki yitede caggal kan on dossier yiya kono wona juuɗe coopérative goto mo Sonatel e ECAV Charles taw ko terrain mabɓe moɓe none jinnaɗo mabɓe tawtoya juuɗe ganduɗa ko Sonatel hol poto yeyde Sonatel ndin leydi janandi leydi ndiya jeeya leydi ndi galamon jeeya jeeya ɗum taw ko leydi ganduɗa kay ko aliyetimaɓe jeeya ɗum sommet oɗon tribunal ganduɗa tigui astreint ene wayno ɓe mbaɗi restitué oɗon site aux héritiers de novembre 2019 hokkitama tigui ɓeɗon ronoɓe oɗon conservateur Ngor Almadi fait le mort avant d'être traîné devant le doyen des juges ɓeɗon kala joman jawɗele ngala alay sago gara taw ko yeeyam dolagu kefta tigui jawɗele walla mbiyen leyɗele miskineɓe ko hunde fonde gasna e leydi Sénégal jaydi stade no Aissane Ndiaye heewiri ko kayre uddarddamal ɓe mbi ko l'Europe Inter poursuit son rythme de champion Real Madrid kadam heeɓi fartagi ganduɗa tigui lappude Atlético Bilbao taw koy ko bituji ɗiɗi e gotel ɓe loggi ɗumen kikiɗan ko tigui caggal kan ɓe gaari CAN 2022 heddi ko ganduɗa ko balɗe sappo e jeeɗiɗi guellon kawguel ummone no hannit ni CAN 2022 liste des lions so vendredi janggo so haajiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala nden de Aliou Cissé yaltinata oɗon liste mum ene wayno ne sabbano hannit ni beele ganduɗa kay ko Bingourou Camara ma ar beele ganduɗa ko Kara Mbodj ma ar beele Mbaye Hamady Niang ma ar ken ganduɗa foof Kara Mbodj arde mo équipe ko hunde nde ɓesgu Sénégal yilto ko hunde nde ɓesgu Sénégal yiɗi saabu ganduɗa ko pettirowo ganduɗa ko yidde pettirowo hira kiram alano jour sen fetten fettiri kiram tan fatbare kala ɗum walluno équipe 2002 kam fof pettirato kiram ɓesgu Sénégal nen jeeɓa min hande min potani fiyede gueɗe baaɗe noon gueɗe baaɗe noon gueɗe baaɗe noon donc fatabaarakallahu janggo eɗen paadi liste Aliou Cissé manam sudde hen kongi kono kay ƴewdene lolori beele ko ɓesgu Sénégal sabbino ko ɗum Aliou Cissé addi Allah ko haala mum en desini janggo so hajiɗo subhanahu jomiraɗo subhanahu wa taala musidɓe tedduɓe ɗum wono ko tawte kele gaden jandi leydi Sénégal calmini yeeɓi en ko men kala en mbawa yaade taw calminani ɓe en mbawa yaade taw juura heɓe kono en mbawa yaade taw ñaaga heɓe duwaw en mbiɓe ganduɗa ko ɓoyata natti woɗɗude ene wayno hande ko le 23 heddi ko ganduɗa ko balɗe jeetati donc so hajiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala
yaade jille yaade bokki jalluɓe on ziar patam lammo gonda kay hebanama no hanit ni jarna bonen e gallo fof en calmiɓe jurimiɓe ɓesgu bokke jalluɓe nguyi ha to pete ganda tigi gure saraji kala enen nodda e kewal garata jabtade ngal ɗon dental alen kewal fatabarakallah PNGV ma ar wade golle e ganda ko dubbude e nder ganda tigi oɗon jarno adorno kala hitande fatabarakallah yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam ñaagade Allah yo wallah hokku en ganda kadi hawrude hen yalla hokku en hawrude hen ganda tigi ko duure on go wona gueɗal men gueɗal julɓe kala hay arɓe eɓe garade foof ganda tigi keeɓa e oɗon barke oɗon jiyar fatabarakallah musidɓe tedduɓe min calmini min juuri min ñaguimo duwaw to karallagal to wonno toon ko cadwalo wondude ganda tigi assistant wiyete ko Idi Diallo gorko mo donde Amel Sama musidɓe tedduɓe yallo ko idi subaka Allah jaramon jaram man ata bi khilasin fa'iqin duraran bandiraɓe julɓe onon citortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toro e bellelde tumpamaje sekaladde tindade bokke jalluɓe duuroyade on gando Allah jankiniɗo jiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurnam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu on ziar kadornoɗo e kala hitande nden ara wonnire capantatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati go décembre 2021 fayenma go janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lerori e on kikiɗal juma capantete go décembre sanga waktuji sappo e jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓanma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa go janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere Allah nde jangge silke kono kay duwe Allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude e ɓen khalifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddungal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco juula tisbar caggal ɗum tindare funnangue bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno Salif Sow radi allahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓuɗi ɗeɗon golle galle ceerno Amadou Bocar Alpha Bamo hoore fonde ceerno Ibrahima Ba kame miñumen ɓesgu bokke jalluɓe e gardogol ceerno Abou Salif Sow khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendagal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe yo en kawru hen